Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismu Sayyidil Haji Ali radiyallahu ta'ala anhu. O ko musidɗo mon Mouhamadul Bachir mo ceerno Ousmane. Min calmini fof, min lutti salminanu kadi fof. Min juurima, min ñaagima duwaw, min jaafnima kadi. So ɗum ɓenni eɗen jiɗi humnude aadi mo ngaadondirnoɗen neldugol lettre Cheikh El Hadji Mouhammad ibn Saïd mo winduno Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Caggal noon en dañi yamirore e ceerno siraji mo ceerno Bachiri Thiam. Tawno lettere o ko e moftale jinnaɗo men ceerno Bachir mo Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Ko moftal ɓoyngal noon son daari lettere o ɗon paama ɗum hen. Lettere bindanoɗo 1928 nden faade joni ma won hedde duuɓi capanɗe 68. Lettre mo ganduɗa ko bindi jungo Cheikh El Hadji Mouhammad ibn Saïd mo winduno ceerno makko Seydil Hadji Ali ñande fergo makko. Caggal noon o arino Madina Alhaji juurade Alhaji Ali o ruttitima Fuuta ɗaɓɓoyde yamirore e sakitore e ceerno Hamme Baba. O dañi nden yamirore o immi Fuuta o ari ha Kolda o windi lettre Cheikh El Hadji Ali omo andina on wonde Allah yottinimo ha Kolda. Ngol laawol kadi addimo ko fergo. O neldi lettere o wondude e sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓeen ndondino bagasuuji makko. O neldi bagas o waddori heen lettere o fewde Seydil Hadji Ali. ɗum woni oɗo lettere janngen ɗum piren ɗum. O wi ko hadaratu sayyidi wa cheikhi Alhaji Ali. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd. الحمد لله وصلت كولدا مع السلامة وبعد الاستراح بقليل ولو 3 أيام آتي إليكم ولو لي الخوف لما أمكث ولو أقل قليل لشدة حبي برؤيتكم ولكن أنتظر حتى أخابر أخانا تيرن عمر ووجدته محموما وهؤلاء الغلمان حملوا لي متاعي منذ مرساسهم إلى هنا ببركتكم وجزاك الله خيرا عني وجزاهم خيرا عني. أتيت على نيتنا المنوى في العام الماضي فلك لحمي وروحي وحياتي ومماتي بعد الله ورسوله والشيخ التجاني فأنت داري ومسكني ومهجري فأنا على ما أمرت غاية دهري وأسأل الله تبارك وتعالى أن لا يغريني في تبديل هذه النية أو تغييرها. ويسلم عليكم أخونا تيرن عمر توري Mouhammad Saïd. Ko ɗum woni lettere mo ceerno winduno o. Firo muɗum noon o wi ko faade e teddungal ko e teddungal Seyyidi kohowo am ceerno am Alhaji Ali. O wi kisal Allah e njurumndeeru Allah e barkeji Allah yo won e moɗon. So ɗum ɓenni o wi mi yetti Allah mi ari ha Kolda mi yettima Kolda e jam e kisal. Caggal noon foftade mi seeɗa hay so balɗe 3 on saha mi yotto on to Madina Alhaji Ali. O wi hay so mboɗo wonda e kulol ko ñiiɓanmi ɗo ko balɗe 3 ɗe keewani ko ɗe seeɗa. O wi kono noon e keewaɗe am sabi cattugol gilli am e yiidema.
o wi kono noon mi fadat hami habrondira e mawnam ceerno oumar e nder balɗe tati ɗe